kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi États-Unis e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam ñalle mon hande ko an altini hawri ko 17 lewru avril hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom habaruji moɗon demgal Pulaar guiɗoɗen habaruji men international ɗum noon kono kanko Donald Trump en wayni ko fodore nde wonno pour wiide wonde ko mo wadda mo bloque kala batuji natoji toon to walla jaltoji toon to cirtol gongol toon to Hormuz en wayno fuɗɗi e wiide suutuganade hande ko umi Maison Blanche wayno fuɗɗima hande subaka e 10h heure Washington ɗum noon ɗumnade ko haali kadi wi ko continue wadde ɗum ha e kamɓe Iran ɓe jaɓa oppude kala programme nucléaire mum ji ɗum nana hande Washington Post ko haali ne wayno ko haɗi ɓe nanodirde toon jonde nde ɓe mbanno toon to Pakistan Islamabad ne wayno ko sibabude kamɓe Iran e salade ɓe dartinde programme nucléaire mo ganduɗa kamɓe Washington ɓe ɓeydi e ko fati condition ngaji pour beele jamne dañe toon to Moyen-Orient donc to nanande ko mi toon to Iran ko haɗi nanodiral dañede toon to Islamabad ko kamɓe États-Unis e caggal nde ɓe jaltini kadi ne wayno toɓɓere haare wonde hakkude Israël e Liban foti dartade ha haala ka fuɗɗo ɗum ɗon kadi ne wayno kadi ko kamɓe kadi États-Unis wurtade ɓe wiide wonde ko kala batuji dewoji toon to cirtol Hormuz ngol no kamɓe Iran ɓe poti fawde mum kalis pour hutorade oɗon kalis guero dartima yobde kala ko fati e matude e Iran e kadi ne jeeya hen kamɓe Iran kadi koɓe kaali min wayno gouvernement mo États-Unis a contindeɓe salade han fawtude junggo mabɓe e jawdi ndi ganduɗa kamɓe Iran jeeyi taw kamɓe États-Unis ɓe mbaɗi hen sanction ngaji ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa lutude ɗumnaɗa hande ko ummi toon de Islamabad hono kamɓe leydi Pakistan Égypte e Turquie en wayno ɓe mbawino kadi ɓe haaldude ñande dimanche nde e kadi ɗaminade wonde ko hande ne wayno ko kaldigal ngal ne wawi continde e tumnade kadi ko yalti toon to journal Al Jazeera ɓe mbi wonde ko kamɓe ɗeɗo leyɗele tati ɓe mbawi jokkodirde Washington e Iran ɗum ɗo fof ko kadi ko wiide wonde ko ha hande chance ne woodi ko fati en kaldigal ngal fuddito kaldigal ngal noon gasat ko ñande no gasi go lewru avril ko ndene men kamɓe Amérique walla kamɓe Israël ɓe puddito bombuji mabɓe toon to Iran so tawi nanodiral waɗa ko wawi wonde fof oɗo sadio ne hakkille ne kucciti toon to cirtol gongol toon to Hormuz wonde holno kamɓe américain ɓe mbaɗirta ɓe mbawa blogde ngolɗo cirtol ɗum nari kadi ko Al Jazeera haali ne wayno ko kamɓe leydi France ta Angleterre jeeya hen e kadi eɓen continue haldude oɗo sadio ne États-Unis ɗum ɗo ko danger mawɗo wonande deeƴe aduna he e surtout yen so tawi États-Unis wino hutoro en doole pour uddude nde ngolɗo cirtol ɗum noon kadi cirtol ngol ene andani batuji goɗɗi ndewa hen ko wona batuji sehilaɓe Amérique tan donc batuji ko wayno Russie ko wayno Chine ene ndewa ɗon ɗum noon so tawi américain ji militaire uji muɗum walla service naval muɗum memi ɗiɗon batuji addata ko caɗele mawɗe wonande jaam toon to ngolɗo cirtol biyetengol Hormuz donc andi siftin ɗon kadi journal biyete Wall Street Journal e manni ko kamɓe Iran kadi ɓe mbi wonde ko kala nde goto e poruji mabɓe gonɗi toon to Golfe Persique nde mema walla nde batuji mumen ɗumina walla poruji mabɓe gonɗo toon to maayo wiyetengo Oman nde mema ene wayno kala poruji gonɗi ɗon e oɗon région ene wayno gonata e jaam ɗum ɗo kadi ko menace uji kamɓe Iran ɓe mbaɗi jabade menace uji Amérique kalata noon ko hollete oɗo sadio ene wayno ko ha andi batuji nen continue ndewa toon ngolɗo cirtol Hormuz andaka noon so tawi ɗiɗon batuji kamɓe américain jaɓiri ɗum walla batuji déjà nannoɗi natirde yalti toon ngolɗon cirtol Hormuz ko anda tan kadi ne wayno ko américain ji kadi nder ko ɓeydi hen kadi mbi wonde ko kala batu dewnuɗi ɗon tawi jaɓiro yobde kalis hono kamɓe Iran pour ko Iran namdino ko ene wayno ɗiɗon batuji kamɓe États-Unis soɓe maɓe nangu ɗiɗon batuji ɗum ɗo fof noon sifti noon kadi ko américain ji belani wonde ko kalis kuttotode pour ɗiɗo batuji joɓa toon to Iran wona kalis dollar ko kalis yuan ɗum noon ko kalis Chine donc ene wayno ha an jamne en ɗaminama continue toon kono noon haalluji gummotoɗi Amérique gummotoɗi Iran ɗi ɗum wayi lurtodirde ni kani yakare no fewi wonde jamma won sibabu ne haalluji gummotoɗi toon to États-Unis toon to Iran ene wayno oɗo sa joni ala yakare mawde woda ko adi nogasi go lewru avril ene wayno ko harande andi khabaruji men gummiɗi toon to Moyen-Orient tugnadi kadi ko khabaruji binda toon to Wall Street Journal kono ƴefti ɗum ko journal goɗɗo biyeteɗo Democratic Underground wiide mabɓe wonde ko leyɗele golf oɗo sa joni sibabu caɗele ɗe jogui hen saabu États-Unis wawani dandude ɗumen samminde misilaji gummotoɗo toon to Iran wayno leyɗele ko en Arabie Saoudite ko en Qatar e leyɗele e Émirats Arabes Unis oɗo sa joni natti hoolade no fewi wonde ko Amérique no wawi dandude ɗumen ko ɗum waɗi oɗo sa ɗeɗo leyɗele sibabu ɗum ɗon tiri hen Corée du Sud wawde hutorade kaɓirɗe muɗum
wawde wallude ɗumen e rende weeyo men ɗum noon kadi ne wayni ko ka ɗeɗe leyɗele kadi mbawi hujjide ɗaɓɓale mabɓe faade zone to Ukraine hutorade drone aji ɗi jogui ɗon drone aji ko drone aji bawɗi samminde missile dow weeyo ɗum noon kadi ɗum ɗo kadi ko halluji jaltuɗi toon binda toon to wi kadi ne wayno oɗo saji ɓe goni ƴewde kadi ko peeje hutorade kaɓirɗe ummi toon to Grande Bretagne ɗeɗon kamɓe Grande Bretagne ɓe mbimaɓe ballu leyɗele gonɗe toon to kaɓirɗe ɗe ganduɗa tawde tiiɗani ko kaɓirɗe kadi bawɗi yandinde kala ko wiyete missilaji ko murɗe toon to Iran wawi wonde fof ene wayno hakkude kamɓe États-Unis o leyɗele tati limta yawnan kadi leyɗele goɗɗe ma jantu hen aɗa wayno jokodiral ngal woni koye hoolare ko woni ko nati wode ɗon saabu e haalanomo boy wiya ko ɗeɗo leyɗele gullitima mbi wonde ko kamɓe États-Unis ɓe gona dandude ɓe kamɓe ɗeɗo leyɗele base uji mabɓe goni kamɓe américain ji andi habaruji men bate oɗo guerre toon to Iran hono kamɓe Grande Bretagne ɓe konngol premier ministre kamɓe Grande Bretagne ɓe namdi ko yacci hono kamɓe États-Unis yoɓe jaɓ ɓeydude haade wonde Liban awɗo sesel siftinono tan wonde ko hono Pakistan naɓe no continue wiide wonde ko ɗum ɗo ne jeeya e hunde nde halduno e Amérique wonde ko haade wonde toon to Liban nde ene darto kono ene wayno ko caggal nde ka ɗon haali yaltude hono kanko Donald Trump o heeɓi noddango ummide toon to Benjamin Netanyahu ko hoore makko o change wi wonde ko ka ɗon haalala hen kono e wayno Pakistan e ciftir e kamɓe Iran kadi ɓe continue wiide wonde ɗum ɗo ko hunde jeenode ko wawi wonde fof kamɓe Grande Bretagne waɗi ɗaɓɓande hande ɗum noon ko ma won 10 minutes joni ɓe mbi wonde ko alay saago ndeɗo haade wonde toon to Liban kañum hoɗum jeeye ko wiyete cessez-le-feu mon nanodiraɗo hakkude kamɓe Iran e États-Unis to banggue mabɓe kamɓe Hezbollah ɓe mbi wonde ɓe mbawi neldude bomboji toon to wuuro wiyete Blanty Jibel ɗeɗo ko guuri kadi gonɗe toon to Israël Hezbollah wi wonde soldateɓe Israël naɓe wonnoɓe otoji men guuri e nokkuji kewɗi tawnitari ngoɗon e kadi e wuuro wongo wiyete ngo Al Bayada ɗo fof ene wayno ɓe bellima toon rocketaji mabɓe haalaka noon so tawi on gañiɓe hen walla maayiɓe hen toon to Italie hono kanko premier ministre mo Italie Giorgia Meloni e jaabima jenni walla ƴettoje ɗi ganduɗa kanko Donald Trump hutini e pape mo e Rome kanko premier ministre mo Italie e nder commentaire ko hunde nde hewani yeeɗi wonde ko mettere Italie naɓe jogui Donald Trump haaluji ɗi huccite nene pape goɗɗo toon o wi donc kanko Meloni o windi e nder page makko social o wi wonde ko tawi wonde ko Donald Trump konngol ɗiɗi haalata ɗi en to huccinde ɗum e ɗo respectade ko toon to Italie ɗum ko hunde nde fotani jaɓede o wi pape kañum woni ardi ko église gonɗo toon ko hunde fonde andede wonde kañum hoorumni ene jogui haqqe wadde noddali ñagade yo jaam are aduna kadi yennude kala guerre no wawi wade fof siftinde noon kanko Donald Trump mono jabodira e papa ɗeɗo balle fof no o haalimo ɗum haalluji bonni sibabu no kañum hoore mum haalde wiide wonde ko guerre gonɗo toon to Iran ko hunde nde fotani wonde e kadi noddudemo kanko Donald Trump wiide ko mo wumto lignol no worno ɗum ɗo kadi ko hunde nde fotani jaɓede toon to Rome ɓe beltaki e haalluji makko kanko Donald Trump affaire Donald Trump ma artine en to États-Unis tumnade kadi ko yalti hono kamɓe chrétien kolli mettere mabɓe kadi kanko Donald Trump ko wonno e nder média makko social ko photo ne wayno on waɗi hoore makko no isani e ɗum noon kadi ne wayno ko kamɓe chrétien ji metti noon caggal mo itti photo ngo e subaka photo won gadi wi wonde e nder commentaire uji makko wi o nanguiri hoore makko ko docteur o adi ko dandude yimɓe kanko hoore makko woni ko dandude yimɓe faade commentaire uji makko noon faade Pape Léo gonɗo toon to Rome kanko Donald Trump o wi wonde ko Pape Léo kañum haali halluji ɗi gona gonga haali halluji ɗi moƴƴani o wi kadi ko Pape Léo kañum hoore mum jogui caɗele heftinde wonde ko kamɓe laamu makko ɓe gari ko tengtinde kuule e deeje ɗum noon e wayno so tawi Pape ne jogui oɗon probléme kanko ala ko yimɓe ñagoromo wiyamo yo tuban Pape ene wayno ko kamɓe église aji catholique en e chrétien oɗo saha joni wonɓe ɗo États-Unis wonɓe caggal leydi nen puɗɗo critique demo kanko Donald Trump habaruji men États-Unis tumnade kadi ko winda toon to CNN noon no Minnesota kawni ɓe goni koye loskude walla enquête ko kamɓe agent ji immigration nde ɓe guitti neɗɗo toon e galle muɗum toon to Minnesota oɗo moɓe guitti toon kadi ko neɗɗo mo ganduɗa kañum hoore mum jogui kayitaji leydi teddu ɗum toon e galle muɗum ko mbiyata kidnapping oɗo saji ɓe goni ko enquête ha hande toon États-Unis toon to Texas tumnade kadi habaruji jaltude on docteur goto mo ganduɗa jeeya toon to Venezuela ko biyete Robles Bolivar ene liggotono toon to Texas nangama jeeya toon to Venezuela kanko woni docteur ɗiɗaɓo nangaɗo toon to Texas caggal de docteur goɗɗo biyeteɗo Ezekiel Velis ɓeɗo docteur ɓiɗi jeeya toon ko Venezuela ɓe gonno ɗo koye visa liggade sur hôpital uji ɗum ɗo fof kadi ko peeje ɗe ganduɗa kanko gouvernement Donald Trump woni e oɗo saha joni haytude kala visa ji ɓeɗo docteur e walla yimɓe ɓe ganduɗa en joom gande en ummiɓe toon to Venezuela ngo taw ko wonɓe ɗo e leydi ɓeɗo docteur ɓe ɗiɗi oɗo saha joni service immigration en ene fawi mabɓe toon to Washington noon gomu jeeyaɗo toon to suudu représentant enquêtoji kala fate aadaji jikkuji muɗi ene wayno oɗo saha joni ɓe jaaɓi wonde ko il faut que ɓe gankita hono kanko Eric Swalwell représentant jeeyaɗo toon to Californie takkaɗo wonde ko waddi e yere sukaɓe rew mimi ɗumen nokkuji ɗi potani memede kanko oɗo noon sirti ɗon kadi ko Swalwell kanko waɗa makko ko jinnoɗo wonde candidat pour ɗaɓɓude ardade Californie kono noon sibabu nde ɗeɗo caɗele ɗe ɓe jogui oɗo saha joni ko ɓuuri hewde démocrate en jalte makko mbi wonde ko alay saago démissionné ni hay position makko gonɗo toon
tonto congrès non wayni ko neddo goddo kadi jaado tonto Texas kanyum ko representant parti républicain en wayni kanyum woru men won namda odo sajuni démission liggey modum sibabu kanyum woru takede wonde ko wonna sukabe rewbe woni dum non kadi ko wondi nganda kambe odo comité walla ngudo gom won nguton sud représentant won ko yankidde pour kambe wede dido fof habruji min international hande tonto Morocco hono kanko a gardido ka fano kanko biete president Mostep en wayno hanko war mako der kongude di jofti ando o yeti no fewi gouvernement mo kambe Morocco e kadi fédération gardido fate football tonto Morocco donc e tungnade kongude do hadi wi wonde ko en wayno ko laamu Morocco non laamu gouvernement Morocco akany woru men wayno yetti dum sibabunde wasi jabade won halluji won donc siftin don e der ko wi wonde ko dum do jidi cagal fitinaji gardi hakkunde kambe Morocco nabe e Senegal nabe e surtout en kambe Morocco kadi gomu topiti ko fate nyaawoji de wi wonde ko kambe Senegal be kawai donc sibabunde jouruji mabbe jarti tonto Morocco no kambe fédération sénégalaise de football kan be badino appel appel mo badi o kadi be bi wonde ko suudu nyaawirde wonde son nyaawonde kala fate football yo nyaaw dum don parce que be jaban dum non o wiide mako kanko mo stebo wi wonde ko Maroc nabe kanyumen jabani jabade provocation ngaji Senegal na mbadata di dum non e wayno ndeji kun dum en e kanyumen ko en bi wonde ko kala décision mo dudo suudu nyaawirde yaltin en wayno ko kanyumen ko ma jab dum non kanko mo step gardido kaf kadi ko jaadu son sud Afrique wi wonde o yeti leydi Maroc no fe yeti kadi fédération Maroc topidi ko fati football asifti don tan kanko hatimo ko yaade Maroc rewno ko tonto Senegal wawini jabondirde kadi yimbe di hewbe namdo sobe wiide wala takkobe kambe confédération africaine de football wiide wonde ko yimbe yeenaabe walla ko yimbe funtseebe walla ko yimbe waddete pression pour a jefte décision ngaji o yenni kadi o jabani dum o jaabima didon halluji wi wonde ko e der ko ardi dum ko e walla ko hadima ko arda ni o medan tinde neddo ni yana ton to kaf pour jefte décision ngaji di ganduda di kuuli kaf gongdinani kanko non continue hande wiide wonde ko kala décision ngaji kaf jeftuno ton en wayno ko be duttita ko en kon non so tawi suudu nyaawore fawi wadi nyaawore wonde ko ken firtu dum don kadi mabe jab jon kadi habru jaltude ummade tonto Iran hono kambe leydi Iran be bi wonde ko mabe continue wawde contrôle de cirtol gon tonto Hormuz en wayno kambe États-Unis e kambe leydel kadi wayno habobe mabe odo sa joni be jaba wonde dabale nganda kambe Iran badde dum non tungnande mi kal dum non kadi halaka yalti kon tonko to Tasmin e Fars dum non ko gomuji didi topiri ko fati jayde ngal ton bi wonde kadi wayno ko kambe Iran dadi be ma continue liggade dum don e wayno ko kambe Iran kadi be Kenya ke be ngandi wonde ko to utare wono kambe États-Unis mabe garbe jaba wonde kala ko Iran namdi pour bele jamne dagne ton to gergondo ton to Iran ko ay wonde fay wonde ko kambe Iran be bi wonde ko kambe ngandi nokkude be gondi do kambe buri jogade peji kambe buri jogade peji no be contrôlirta goddo cirtol walla ndabe kadirtini hay batoji rewdo don adum non ko ay wonde fo dum do kadi ko hunde yaltunde joni in minute e taw ko hunde min windande ton to Wall Street Journal habruji men international sector den ko tonto kongude gumide tonto Bruxelles dum non ko kanko gardido commission union européenne hono kanko president Ursula von der Leyen der kongude di yefti hande dum non ko altini hande wi wonde ko en wayni ko uddude tol Hormuz hadde batoji rewden ko hunde burde bonta dum non kadi wi wonde ko dum do en rokkipede de lede ne ndew ngol don cirtol taw no jaara no poti yaarude ko hunde wonde fayida en wayno ko halluji makko ngari ko cagalde kanko president Donald Trump ndew fudi halde gile jangwiide wonde ko mo uddungol don cirtol ay bato gotere wata don kandi en wayni ko kanko Van der Leyen kadi wa der kongude di beyti kadi wi wonde ko guerre gondo ton to Liban hakkunde Israel e Liban e dum no kadi ko du funde dartude wi wonde ko bombardement ji Israel wadata ton di ton to Liban di en foti dartinede kanko wari mo kadi wali wi wonde ko dejre wa wonde ton to Moyen-Orient so tawi Israel ne continue bombardude kambe Liban joni en dabina kanko Donald Trump ma jabtu parce que halluji di welaka o ay wonde fof en wayno ko kambe Iran e kambe États-Unis be no continue o werlondirde menace goldo cirtol to Hormuz tonto Florida juge goto biyeteɗo Darren P. Giles jodi tonto Florida o sallima ɗaɓɓade nde kanko Donald Trump wonno pour portude plainte hono oɗo journal biyeteɗo Wall Street Journal e kadi Rupert Murdoch tungnade oɗo juge ko adi wi wonde ko Donald Trump ɗaɓɓuɗo walla wuytuno wonde ko oɗo journal takkino ɗum wiwde wi kanko Donald Trump mo jeeya e yimɓe ɓe ganduɗa takkinoɓe kanko Jeffrey Epstein journal o yaltini kadi wonde ko Donald Trump ɓataki goto mo neldunoɗum hono Jeffrey Epstein ɗum noon koko fati
wate anniversaire mudum ndebi duubi capanɗe joyi batake bindade hitande ujunnaji ɗiɗi tati e batake kadi kan Donald Trump mo signini en mo désigné en kadi debbo ɓoori ɗum ɗo fof noon e wayno ko kanko Donald Trump wi ɗum ɗo ko hunde takkede nde wodani wona kanko signini on kayri wona kanko windi ɗum kono noon e wayno juge o wi wonde ko Donald Trump en wayno ko ɗaɓɓani makko walla portemblant en wonko mankini en ɗum noon e wayno ko kanko juge o rokki Donald Trump chance wattude ɗaɓɓani muɗum forme goɗɗo taw ko ay wonde fof kanko Donald Trump o portino plan ko oɗo journal biyeteɗo Wall Street Journal yomo milliard uji $100 sibabunde bonni inde makko musidɓe tedduɓe ten ko ɓeɗa josar ko ɗo tongi meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam